Banndiraaɓe amtuɓe yeɓde Ayaawo Habrirde Piindi TV, caggal yettude Geno gonɗo jonɗo, en njuule Rasuul sallallahu alayhi wa sallam. En calminii halifaaɓe diine, ko noon kadi en calminii halifaaɓe aada. En ngarti e émission men Hol mbo woni aan, tawa ko tonngoode 186. Tawa hannde eɗen mbismi tergal manngal, nde tawnoo ni Pulaar no heewi wiyde, ñiiwo ñaagantaake mawnude, ñaagantee ko juutde balɗe. Kono waɗde so eɗen cifoo, eɗen mbaawi wiyde mo ñiiwo walla mbiyen mo mbaroodi mawndi e nder leydi Senegaal. Ko teskanooɗo no feewi. En mbaɗta jooni jooni noon so wonaa tottude mbo o salmindira e yeeɓooɓe Ayaawo Habrirde Piindi TV. Kono kadi ko yeeɓooɓe émission Hol mbo woni aan, on woni Maître Moussa Diop. Assalamu aleykum. Ceerno Moodi, mi salminiima. Mi salminii Senegaalnaaɓe fof. Mi salminii plus particulièrement Fuutankooɓe. Parce que mbiyaten ko ɗo hannde kaalɗen ko ya fayat e Fuutankooɓe. Kolo mbiyoowo mbimi. Mbeɗa salmina Senegaalnaaɓe fof, gonɓe e leydi, gonɓe caggal leydi aussi. E mbeɗa weltii dal arde ɗo hannde Piindi TV, haalde Senegaalnaaɓe fof, mais haalde plus particulièrement Fuutankooɓe e mbiyooɓe mbimi. Mi weltiima no feewi. Mbiɗa waɗa souhaité bon vendredi, Juma Mubarak à Senegaalnaaɓe fof. Kono noon aussi, bon Maggal e communauté mouride o. Ɗum noon, yo Allah waɗ rokku en maggal jaabongal, mbaɗen ɗum, mbatten ɗum. Kono tan jooni jooni, Djiby Dieng, en njahat régie, Abbas Sarr artan en e biographie Maître Moussa Diop. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe Piindi TV, to ngonɗon e no ngonirɗon, jam e kisal yo won e mon. Émission mon Hombo woni aan, mo Ba Moodi yuɓɓinanta on e kala sahaa, artii e tonngoode 186. Ina yahda heen e koɗo mawɗo mbo Allah mawnini. On wiyetee ko Maître Moussa Diop. Holi gonɗo Maître Moussa Diop? Maître Moussa Diop yii aduna ko ñande 5 lewru février hitaande 1968. To wuro ina wiyee Podor. Moussa Diop waɗi école mum primaire ko toon to Podor, école 2, gontuɗo hannde école Ahmed Ba. Collège makko o yaltaani Podor. O waɗi ɗum ko to collège El Hadj Baba Ndiongo. Ɗoon o yaaɓani Saint-Louis du Sénégal, gonnooɗo capitale AOF, Afrique occidentale française. Ko toon o waɗi lycée makko, to lycée Faidherbe, biyeteeɗo hannde Elkof, lycée Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall. Ɗoon o heɓi baccalauréat makko, o yaaɓani université Cheikh Anta Diop, duɗal jaaɓi haaɗtirde gonngal ɗo e laamorgo leydi Sénégal. O rondi kala diplôme mbo universitaire moƴƴo heewno rondaade. Moussa Diop ko diplômé toon to Sorbonne en 1993, option droit des affaires, en sus d'une maîtrise en fiscalité, kam e certificat d'aptitude à la profession d'avocat. Moussa Diop golli to dawla France duuɓi keewɗi. 2011, o naatani dawrugol ko wiyetee ko politique. Parti makko AJ Jotna ƴetti mo, waɗi mo candidat mum e suɓngooji lefol laamu leydi Sénégal 2012. Kono leelaani, o yanti e coalition Macky 2012 ngam hokkude ɗum poolgu au soir du 25 mars 2012. 23 juillet 2014, Moussa Diop waɗa e ngardiingu on Société Nationale des Transports Dakar Dem Dikk. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ko o woni Moussa Diop, koɗo Ba Moodi e émission mum Hombo woni aan, tonngoode 186. Ɗum noon, jooni jooni en njehii toon to régie biographie o, mbele aɗa waawi min jubbande heen seeɗa résumé tan? Eyi, Ceerno Moodi, njibinaami ko Podor en 1968. Koɗmi ko quartier biyeteeɗo Lawdemba. Aɗa anndi Podor, commune de Podor, beaucoup de quartiers. Min njibinaami ko Lawdemba. Ɗoon mbaɗmi ko wiyetee les premiers pas e école française, e jaŋde. Haa ndañmi ɗoon ko wiyetee ko le brevet de fin d'études moyennes, BFEM, wiyetee ko BFEM, ɗum yaltinimi Podor. Kono meeɗaa yejjitde Podor. Njaami Ndar, ngonmi ɗoon e lycée biyeteeɗo Cheikh Omar Foutiyou Tall. ex lycée Faidherbe. Ngonmi ɗoon duuɓi 4 au lieu de duuɓi 3. Parce que en 1988, saɗa sifra seeɗa, min dañi ko année blanche au Sénégal. Ngummimi ɗoon, njahmi université de Dakar. Mbaɗmi ɗoon duuɓi 2, haa dañmi ɗoon ko wiyetee ko diplôme d'études universitaires générales, DEG et droit. Parce que ɗum njiɗnoomi waɗde. Mi waɗanooma affecté, orienté vers anglais, parce que mbiɗa haalnoo anglais no feewi. Mais njiɗnoomi waɗde ko droit. Ɗum waɗi dal, mbaɗmi ɗoon duuɓi 2, haa dañmi hon diplôme am, e diplôme d'études universitaires générales en droit. Ngummimi ɗoon noon, njahmi mbaɗmi concours université Paris 1 Panthéon-Sorbonne. Ngartumi Sénégal, njooɗimi haa concours o yalti, ɓe mbi dossier am woni dossier mo ngannduɗaa ɓe jaggi e dossier o. Ɗum noon, ɗum nawi kam France depuis 1992. Ɗoon mbaɗmi continuer jaŋde ɗe haa dañmi ɗoon diplôme d'études spécialisées en droit des affaires et fiscalité. Mbaɗmi ɗoon également concours wonde avocat. Haa Allah waɗi ngonmi avocat en France depuis 2000. Ɗoon ngonmi mbiɗa liggoo, mbiɗa liggoo haa ko ngannduɗaa leydam Sénégal ɓurnimi ko ngannduɗaa fof, ko njiiɗaa fof. Mi meeɗaa yejjitde Sénégal. E no njiimi noon en 2000 ko heewi ko ɗo e Sénégal, ngartumi ɗo Sénégal, njiɗmi udditde cabinet am ɗo. Kono noon loi Sénégal wii hay ɓinngel Sénégal dañɗo diplôme mum e France e avocat, so a yiɗi udditde diplôme ma ɗo, ma njaha mbaɗa encore concours pour naatde barreau. Ɗum wonaano normal. Et heureusement, 4 juillet min njalti o, yimɓe mbaɗooɓe droit fof e Sénégal, magistrat uji, auxiliaire de justice fof, ndi ɓe mbaɗi rapport, ɓe mbi ɗum c'est pas normal. Donc ɗum ɗo jooni itte ko ɓiɓɓe Sénégal gonɓe e caggal leydi, so ɓe ngoni ɗoon avocat, mbaawa arde leydi maɓɓe, ɓe liggo. Ɓe liggo. Ɗum kam c'est très important. Kono noon, en 2014, parce que 2012, njiɗnoomi waɗde ko candidature à la présidentielle. Parce que ko wonnoo ko ɗo, min mi yaadatno heen. E ɗum noon, le président Macky Sall, no nani mbiɗa haala e programme am, ko njiɗnoomi waɗde to Sénégal. Kanko noddi mi, "Ah, o de ko haalata ko, e min ko njiɗmi waɗde ko, presque ko gootum." Min njooɗi, mbi pour l'intérêt du Sénégal, so min majjindiri, moƴƴata e Sénégal, e président Abdoulaye Wade jooɗoto encore goɗɗo mandat. Parce que yiɗno waɗde troisième mandat. Min njittumi candidature am, min njaadi haa Allah waɗi, totti amen laamu en 2012. Nduttimi France, njooɗimi, parce que min ko njiɗnoomi ko, mi dañi ɗum. Wonaa affaire place. Ko njiɗɗaa ko wayla wayla. Eyi, eyi, nduttimi France en 2012 haa 2014. Ko président Macky Sall ƴetti avion mum, ari haa France, wi kam, "Ah, leydi ndi no soklu ma." Kanko artiri mi. O totti kam ko wiyetee ko ya ngarta ɗo e Sénégal, ɗo e Dakar tan, ko Dakar Dem Dikk wonnoo. Kono min mbaɗi feere haa yehi haa nokku fof e Sénégal, Fouta yii heen hoore mum. Depuis lors noon, njooɗimi ɗoon haa mbiɗa ligganoo Sénégal haa 2020. E 2020, aɗa anndi ko ari, ko min juulɓe, ko min politique, kono min wonaa politicien, ko mi politique. Holko tagi a wonaa politicien? La différence, politicien ko calculateur. O waɗata ko intérêt makko no woni, omo ƴeewa so tawi no moƴƴi e makko walla moƴƴaani e makko. O ƴeewata ko moƴƴi e leydi ndi, un politicien. Min noon mbiɗa jooɗinoo e décret, mi fadaani haa décret ari, itti kam ɗoon. Ɗoon paanɗen, holko alduma e mawɗo leydi? Le problème, c'est que tout simplement, aɗa anndi Allah yiɗi ko goonga. So tawi ko min juulɓe, yo min maayo e goonga. Neɗɗo noon waawa en 2012 wiya président Macky Sall waɗata, président Ablaye Wade waɗata ɗo troisième mandat, haa min cippiri heen, haa yimɓe maayi heen, aɗa anndi. So a jooɗiima, mboto hakkille ma artu e waɗde troisième mandat. Oɗon nganndi, président Macky Sall ko mawnam, ko sehilam. Kono noon, affaire leydi ndi, mi alaa heen sehil. Affaire politique, mi alaa heen sehil. A yiɗat leydi ndi, mi yiɗa leydi ndi, ngonden. Konngol aussi e éducation amen ina dañi importance. So yalte hunuko ma, wona an jeyi, keɗotoɗo jeyi. Ɗum noon, premier mandat makko kay, gooto fof no waawi wiyde e Sénégal fof, o waɗi feere makko, o liggiima haa yimɓe ne mbiye le grand bâtisseur, 2012, 2019. Kono no 2019 ari haa o dañi deuxième mandat makko tan, ko goɗɗo Macky Sall ngon ji. Kaalɗo lappe, kaalɗo riwe, hay Sénégal fof no yaarirta, o wi min mi sohlaani ɗum premier ministre Sénégal, ko min, wona enen. Boun Abdallah Dionne itta jooni. Ɗum fof addi problème. Mbimi, a, mawnam de change. Min pawi heen juste un an, en 2020, njaami e devant une télé, parce que mbiɗa jogii parti. Ko mi allié e Benno Bokk Yaakaar. So tawi noon nder, no wiyetee alliance, nder coalition, neɗɗo waawa dañde ko wiyetee ko autonomie boom e liberté d'expression. Haalde ko miijiɗa, y a pas de démocratie. Mbimi, a, min de ko nganndumi heen, mawnam Macky Sall ko wino ko Sénégal naaɓe. Min mon njii fof, sauf troisième mandat, mi natta heen. Mbimi o waɗata ɗum. E waɗde troisième mandat ko coup d'état constitutionnel, moƴƴaani. So tawi o miiɗi waɗde ɗum, min mi yaadaani heen. O wonno ko France, o arti tan, o waɗi kam limoge. Ko ɗum tan ittuma? Ɗum tan. Mbela alaa heedno caggal mum? Ɗum tan yaltinimi e liggey Dakar Dem Dikk. E min wona Macky Sall wonno mon employeur, mbiɗa liggana mo. Mbiɗa ligganno leydi ndi fof, Sénégal fof. E ɗum mi holli ɗum. Ko njiɗɗa, ko waawɗa jaggude e on épreuve tan, neɗɗo so woni e goonga, e Allah yiɗi ko goonga, yo hedde goonga. E a yiide, ko ari ko après. Tigi rigi. Voilà. Jooni en ɓosat, mbaɗa anndi a ari a haali hay bannge ñaawooje. Hannde mbele eɗen njorti hannde ko ngonnoɗaa ko leydi France. Mbele hannde ko salano ko gila 2000 haa hannde, mbele eɗen mbaawi jaggude hannde eɗum njorta e laamu keso o, mbatton wonde ɗo ñaawon tawa alaa wattude concours walla goɗɗum? Jooni kay aɗa anndi nder rapport jaltuɗo o 4 juillet o, mbimi tout, kala biyowo droit, ɓe na jooɗiima, magistrat ji ɗi, avocat ji ɗi, huissier de justice en, greffier en, notaire en, fof ɓe jooɗi ɓe mbi, c'est pas normal, ɓinngel leydi no dañi diplôme d'avocat e waawa liggaade e leydi mum ɗo e Sénégal. Ɗum yo itte. Ɓe mbindi moom, ko mbinda ko avocat ji ɗi, barreau de Dakar waɗi ko wiyetee ko corporatisme d'exclusion. Ko ɓe mbaɗi kamɓe tan, hay gooto natta. Hay nombre d'avocats gonɓe Sénégal, nombre de magistrats ɓuri ɗum. Ça, c'est pas normal. Magistrat ji njahi ha 510 avocats, magistrats, alors que avocat ji ko 439 e Sénégal fof no foti. Donc ina heddi encore place no woodi pour ɗum ɗon. Ko ɓe njiɗno ko dal, rapport o wi yo itte. Jooni noon pour itte, ma njehen Assemblée nationale, parce que loi woni organisé oɗo no wiyetee profession d'avocat. Ɗum noon, so min njehi Assemblée nationale, inchallah, loi o ma fewndite pour que ɓinngel Sénégal gonɗo caggal leydi, gonɗo avocat o, goɗɗo métier mo ngannduɗaa, ara watta ɗo liggaade taw waɗa liggaade e leydi mum, voilà, sans problème, sans concours. Ɗum noon enen njiɗi o assemblée garoowo, so élection législative anticipée waɗaama, ɗum kam ina ñaage, min mbaɗa changer la loi. Laamu keso gila jooɗiima hannde fodde balɗe 120. Holno njiiruɗaa ɗum? 120 jours. Alors, aɗa anndi ko ari ko le 24 mars 2024, ɗum ko wiyetee ko rupture. Min njiɗno ko rupture. Ko wonno ko ɗo gasa. Gasa haa laaɓa. Parce que Sénégal, depuis indépendance haa jooni, yimɓe njahat, yimɓe ne ngara, kono ko waɗate fof, c'est presque la même chose. Ɗum noon, yimɓe tampi. Ɗum waɗi 24 mars, Sénégal naaɓe ngummi, ko mbiyannoomi ko la majorité silencieuse, dañɓe kartuuji maɓɓe, njooɗi, mbaɗaani bruit, ene faɗa tan. Haa le 24 mars ari, E ko wonnoo ko ɗo fof, coow ari ɗo, président Macky Sall yiɗa yaade, ɓe mbaɗa prolonger mandat makko ha 24, 15 décembre, Assemblée nationale, corruption magistrat uji ɗi, ɓe jeeɓi, won ƴettude kaalis totti magistrat pour, ɗum fof waɗi ɗo. Yimɓe maayi ɗo aussi, entre temps. Mbarama à balles réelles, e ko président Macky Sall wonno président du Sénégal. A yii ɗum ɗon fof, et puis scandale uji ɗi keewi. 24 mars noon, Sénégal naaɓe ngummi démocratiquement, njiyini a haljiti Yaya. Ɓe pawi ɗo mo ngannduɗaa wiyetee le président Bassirou Diomaye Faye. Démocratiquement, au premier tour. Ɗum noon, rupture o, depuis jooni a wii ɗum 120, 104 mois même. Ɓe njooɗi. Ko waɗa ko ɗo, en njii ɗum. Weeɓaani noon. Parce que aɗa ƴetta leydi mo ngannduɗaa, hay yahde ƴettude kaalis à l'étranger par dette, a waawaa. Parce que président Macky Sall, oɗon nganndi e régime makko, UEMOA wiino, a waawaa yahde aɗa ñamlo ko ɓuri 70% e de PIB ma. Kanko yehi ha 80%. Neɗɗo noon, so ari e une condition, a waawaa dañde to wiyetee ko marge de manœuvre. Kono noon, effort waɗaama. Aɗa anndi règne Macky Sall ko injustice mawɗo woni ɗon ɗo. Ko wiyetee ko Kumba Ay Ndey, dañɗo yummo e dañaano yummo. Sa wonde maɓɓe, a lappataake. Won yimɓe ɓe ngannduɗaa, ɓe wonnoo ɗo, ɓe njagga e trafic de billets de banque. Ko ɓe, hay député jaggaama ɗo e trafic de billets de banque. Aɗa anndi trafic de billets de banque ko crime économique. Wonaa délit, ko crime économique. So a memi affaire kaalis e monnaie, ko crime. Kono haa jooni, ça fait plus de, c'était les années 2019, cikkumi. Haa jooni ɓe mbaɗa ko juge, ɓen jooɗi ɗo. Ko waɗa procureur hoto woni? A yii ɗo yimɓe waraama, hay enquête udditaaka. En mars 2021. Pourtant, waraaɓe ɓe, ɓe dañaano arme, ɓe dañaano jaasi, kaaƴe tan ɓe njoginoo, eɓe mbaɗa manifeste. Est-ce que yaade waɗo e manifeste kadi taw wondaani autorisation, wondaani yamiroore, est-ce que ɗum ni ko laawol? J'espère que moodi aɗa haalani baɗoowo manifeste hay sans autorisation a waɗete balle réelle. Taw kamɓe kadi, est-ce que ɓe kuccindiranno ɓe, ɓe njiɗaani warde ɗumen, taw kadi aussi? Non, non, non. Aɗa anndi ko woodi e leydi ndi, ce qui s'est passé, aɗa anndi ɗum. Ce n'est pas normal, neɗɗo no waɗa manifester. A waɗaani sommation même par balle à blanc, aɗa wara ɓe par balle réelle. Ɗum, Sénégal, c'est un pays de démocratie. Ce n'est pas normal. Min ngari aussi mois de juin 2023, min njii yimɓe ene totta, no wiyetee, feteluji, eɓe mbaɗa tiré nder population, wona policier. Ɗum aɗa yii ɗum, mi yii ɗum. Et ɗum, le président Macky Sall yiɗaano ɗum e Sénégal, ndo laamu, ndo ndeerande laamu o, en 2011. Mi waɗat rappelé tan, devant la mairie de maire mbiyeteeɗo Barthélémy Diaz, won yimɓe garnooɓe ɗoon e pick-up uji, eɗe waɗa mo provoqué. Ɓe mbiya ɓe des nervis. Pourtant, président Macky Sall yiyaama e laawol Matam avec des nervis. A yii, eɗe lappa yimɓe. Ɓe njiyaama e laawol Koungheul, eɓe lappa yimɓe. Min njii ɓe en 2023 juin avec des armes. Aɗa anndi affaire arme uji ɗi. Aan nde ngonnoɗaa heen nde, est-ce que ɓe ngondaano e ma? Non, wonaa no ngonmi nde ɗon. Hay gooto waawaa yaltinde des problèmes comme ça, Macky Sall no waɗa ɗum. Mbimi 2012, 2019. Mbiɗen e makko. A yiyaani ko no waɗatnoo nde? Parce que Macky Sall, mi yiɗaa trop waɗde passer mon temps avec président Macky Sall. Parce que waɗi ko waɗi. Kono, tigi, ngarten no ngonmi no ɗon. Mbimi Sénégal fof yii président mo ngannduɗaa heewaani haala keewka, omo liggoo, les ponts, autoroute waɗi ɗo, 32 kilomètres, min njehi ha 189, e agriculture waɗaama un peu de développement, e nokku, dans beaucoup de domaines, o liggiima heen. Et puis, ndo dañi nde deuxième mandat o, o fuɗɗiima wonde goɗɗo. Ɗum waɗi, min e makko, min ceerti. O wayliima, mais régime mon keso o, mbiyatmi ko régime mon keso o jooni. Balɗe lebbi nayi ɗi ɓe dañi ɗi. Mbele aɗa faami, parce que yimɓe nana mbiya ko wonnoo ko ɗo haa jooni woni ɗo. En njii hay ɓooyaani ko jaagorɗo gittaaɗo, DG gittaaɗo, tawi ɓooyaani wonaani hay lewru lebbi ɗiɗi. Te ɗum heewaani. E histoire Sénégal, ɗum wayri waɗde. Eɗen mbaawi noon wiirude. Mbela aan aɗa faami jaɓɓal régime keso o? Si. Min cippirimi pour que Macky Sall yaha, cippirimi pour que le président Diomaye wona président. Oɗon nganndi ɗoon e Fouta quand même, coalition Diomaye lappaama ɗo partout. Ummiima département de Podor haa région de Matam. Hay gooto victoire ɓe dañaani ɗoon noon. Victoire mo ɓe dañi ɗoon ko Moussa Diop totti ɓe ɗum e nder commune de Podor. Ɗum aɗa anndi ɗum? Cher maître Aïssata Tall Sall, cher Mamadou Racine Sy. Avant 14 heures ɓe njalti Podor, ɓe ndogi. Parce que ɓe nganndi ko gasi. Kono noon, so a ƴetti Fouta fof, aɗa anndi département de Podor, presque 58% de région de Saint-Louis. Ƴetta région de Matam fof, ndenndinaaɓe. Diomaye alaa ɗoon hay gooto victoire. Victoire mbo dañi ɗoon e Fouta, élection 2024, rewi ko e juuɗe Moussa Diop. Ɗum noon, mbeɗa yetta Podornaaɓe fof. Mbeɗa yetta Fuutankooɓe fof, parce que mbimi ara mi haalde e maɓɓe aussi ɗe balɗe, parce que mbeɗa haalde e yimɓe fof. Parce que to min ngoni ɗo aussi, ɗo, il faut que Fouta ƴetta laawol mo ngannduɗaa pour le développement et pour ko wonnoo ko ɗoon, aɗa anndi. Yimɓe ne ngara ne totta t-shirt aji, ne sandwich aji, ne waɗa convoi aji, ƴetta ko kaaɗi, waɗa mbamma waɗi ni. Même so président Macky Sall jooɗiima, ɓe kuli responsable, mbiyama way Fouta n'a pas de doléance. Ɗum kam c'est scandale. Aɗa anndi kam, Moodi, aɗa anndi ko mbiyatmi ko. Mi tottata innde kono aɗa anndi ko mbiyatmi ko. Goɗɗum aussi, wonnooɓe ɗo noon ko affaire maɓɓe tan ɓe ngummini. Pour dal les 120 jours mo ngannduɗaa, président Diomaye e régime mum jooɗiima, ɓe ngusti quand même coggu ñaamde. Weeɓaano, min mi wiima noon, weeɓaano, parce que so a ari taw a waawaa ɓe ñamlude jooni, ko tum Macky Sall régime makko waɗi ɗum. Ɗum ko problème. A waɗat tun des techniques pour le moment, ngusta heen seeɗa. Nde ɓe ngari nde aussi, ɓe ngusti ko wiyetee ko le train de vie de l'État. Train de vie de l'État noon, ngara ngusta le nombre de ministres. Aɗa anndi, min njehino haa presque 50 ministres ɗo, ministre conseiller, ministre auprès du ministre, ministre délégué auprès de, je sais pas, mi annda. Ɗum fof gasi. Non, non, accu mi ara, accu mi ara, accu mi ara. Ɗum fof ittaama. Min mbaɗi heen cinq secrétaires d'État, cikkumi. Ɗum fof waɗaama. Après, affaire aussi justice a yii. Président Diomaye, ndo ummi nde o wi justice o no yarata moƴƴaani. O waɗi gooto poste, o jagga, o waɗa en instruction. Droit mbiyatmi, o waɗa en instruction. Aɗa anndi droit ene weeɓi. Maître. So tawi aɗa waɗa ɗum, mi haljita, mi haljita, mi haljita, mi haljita on point. Ina weeɓi droit so aɗa waɗa ɗum appliqué normalement sans calcul. Neɗɗo baɗɗo un délit flagrant, ko ɗum ko droit dans le monde entier. A waɗat mbo juge en comparution immédiate. Jooni jooni, nawa mbo tribunal. Comme jagge ɗo un artiste, omo dogno auto ala permis. O nawe prison pour un jour, o mofta ɗo ɗon, mais o waɗa présenté lundi pour tout simplement, o waɗe juge en comparution immédiate. Mbatta mbo ouverture d'instruction. Ɗum, ko waɗna ko ɗo e président Diomaye, ce n'est pas normal. O waɗi huunde, yimɓe, procureur yi, o waɗa déféré jugement comparution immédiate. Pourtant, ndo affaire ndo changé ni, et pourtant c'est le même procureur ko woni ɗo. Bah Diakhaté en. O waɗi, non, mbiɗa ari, o waɗi ko ngannduɗaa yimɓe ƴii ɗum jooni, comme ko président Diomaye waɗno ko e poste mum. O jagga, o yaha, o waɗama juge e comparution immédiate. Azoura Fall ƴettiɗo en tant que chef de l'État, kuccita e mum ƴettoɗa. Ɗum mi cikkumi, no wiyetee, c'est pas normal. PM kadi jooɗi, non, non, Grand Théâtre wi, e o min juge neldi kam vidéo, wi o ko neɗɗo Pastef. Mbele jaggete walla E ɗen ɗiɗi fof mimi jaaboma, parce que min aɗa anndi affaire jaabaade kam, min ala heen problème. Azoura, comme no mbiɗa ndi, walla goɗɗo e goɗɗo e goɗɗo, min mi yaadaade, c'est une certaine manière de faire la politique. Yo yooɗ, yo feew. Hay no min ngonde opposition, Ousmane Sonko no waɗa combat mum e Pastef. Min mbaɗa waɗa combat am contre Macky Sall toujours à ma manière. Won ko ngannduɗaa, so ɓe mbaɗi ɗum, min mi waɗan d'accord. C'est pas parce que min njaadi ko min mbaɗi fof ko min ngondi heen. No Ousmane Sonko waɗaama convoqué ni tribunal, mbimi yo yah. Parce que neɗɗo so waɗaama convoqué a yahat. Parce que so a jooɗiima, aɗa yiɗi baɗaaɗo convoqué fof ara. Jooni a yii, ko mbiyannoomi ko ɗum waɗi. Après, violence min mi waɗnaani heen. Violence, yimɓe ne maayi, mi wondaani heen. Donc, so neɗɗo noddi pour violence, mi wonta heen. Kono noon, gooto fof supprime à sa manière. Azoura, so waɗi omo ƴetto, min mi wondaani heen. Jooni a yii plainte waɗaama contre Azoura. Ummi ko Fouta, n'est-ce pas? Ummi ko Fouta. E Cheikh Tidiane Ly waɗi plainte o contre. Jooni noon procureur ma ƴeew ko waɗata. Parce que waawa waɗde ko wiyetee ko Kumba am ndey, Kumba amul ndey. Ko ɗum jiɗa wiide. Ɗum noon, ɗum c'est très clair. Goɗɗum mo mbiɗa ministre noddi premier ministre, wiide mbo, "A, neɗɗo ma nan ɗo. Gonɗo e ma, gonɗo e Pastef nan ɗo, ko min mbaɗata?" Ko premier ministre wi, "Waɗ liggey ma. Ko wonno ko ɗo gasi." Ɗum woni rupture, changement. Ɗum nde nanda, ɗum nanni. Donc, réponse mo nan. Jooni, njaɓen ɗen koye holto njaraton e AJ Jotna? Holto njaraton oɗo sahaa? O sahaa min supprime haa min, ko min njiɗno ko min dañi ɗum. Aɗa anndi no ƴettanmi nde décision pour yahde avec le président Diomaye élection présidentielle, tawat min candidature am koko waɗno ko bloqué parce que komi nawnooɗo prison pendant 80 jours. Eɗen paano e condamnation ma, kaso welaani. Pourquoi kaso welaani? Kaso hay gooto yiɗa toon yaa. Min mi alaa ɗon problème. E no njaltumi nde, njaltumi ko le 5 mars. Et le 10 mars ngonmi e plateau télé, mbiymi. Artan min e situation holno yaruno haa ɗum ari? Hay problème, mi alaa hay gooto problème avec la prison. Aɗa anndi min mo modèle, holko tax référence am wiyetee ko Nelson Mandela. Eyyi. Duuɓi 27 ans o woni prison. Wona baɗɗo 80 jours tan ina luuka. Woto hay hol hol prison. Ko mbaɗɗa fof, naweɗa prison so tawi ina jari ɗum. Min mi nawama prison irrégulièrement, mi yaltinama prison irrégulièrement. Parce que a wawa nannude un avocat. Holno ɗum wonirta? Sa wi noon mbiyata ko holno ɗum wonirta? No wonirta? Parce que ko justice wonno ɗo. So tawi aɗa wonde e maɓɓe kay, a memataake. Mi holtotima goto exemple. Sa wondani e maɓɓe, comme Moussa Diop e goɗɗo, a jaggata joni, ɓe nawma, même irrégulièrement. Sa dañi doole aussi, hay sa wondani e maɓɓe, walla wonde e maɓɓe, sa dañi doole, ɓe ƴeew deux fois, so tawi dossier ɓe mbaɗat hen le coude, ɗum aɗa andi ɗum ɗo e Sénégal, ɗum wonno ɗo. Mais pour dossier mo mbiyeɗa o, ha nawimi prison. No natanmi prison, aɗa andi droit ko droit. Politicien uji ɗi, ne faire attention, manipulation du droit, instrumentalisation wiyete. Ene dañi accord mo ganduɗa koko signa entre barreau de Sénégal et barreau de Paris. Accord o ko wi, avocat gonɗo Paris, garɗo ɗo, baɗɗo domicilié, ene waɗa liggey, ɗum mbiɗa jogui ɗum. Wawa waɗede prison, waɗete ko tan ko contrôle judiciaire. So tawi omo jogui des garanties de représentation, woyi wonde aɗa andi, aɗa jogui galle, aɗa jogui, a yaltata leydi, walla soɓe sohlima, ma ar. Wadde jiɗɗa wiide koɓe ndeggu ma ko wona lawol? Non, non, mais wona lawol, ɗum waɗi min mbimami noon. Bisimilla. E procédure o mom, dañɗo domiciliation, gonɗo barreau de Paris, dañ domiciliation Sénégal, a wawa nawede prison. Juan Branco e Moussa Diop koɓe deux avocats du barreau de Paris. Ndo ari nde ɗo, a ko waɗi ko fof. Wadde ko mbaɗno ko Juan Branco e mbawno ma wadde ɗum tan? Ɗum fodde wadde, waɗe. Ɗum no wadde, mbas jaggude mo. Voilà, parce que mbawan jaggude mawde nawde mo prison. Ɓe jaltinimo parce que y a un accord entre Paris et Dakar. Min mbiɗa woni même barreau. E Sénégal naajo. Ɓe mbi, "Ah, o quand même, min jaggum." Et pourtant, ko ɓe mbaɗatno reproché Juan Branco, wona tout simplement métier avocat. Ko garɗo wi so jugement o yahani ni, les sukaɓe ɓe ndillo. Ɗum, c'est pas normal à l'entrée. Et puis, mbiɗa joguino domiciliation e cabinet Boubacar Wade ɗo. Ligge e kayitaji nene, mi jooɗi. Donc, dañɗo domiciliation, a wawa nawede prison. Avocat Sénégal aussi, jaaɗo Paris, waɗɗo ɗon hunde, a wawa nawede prison. A nani, aɗa nani ene goto avocat Sénégal, jaanoɗo Paris, ko wanno ko boom, o wi ko mbaɗi ko mo reproché. Ko affaire très grave. Kono ɓe nawani prison. Je nomme le maître El Hadj Diouf. Parce qu'il y a un accord. Pourquoi Moussa Diop ne nawi prison? Pour o deeƴa. Parce que affaire no ko memnomi ko affaire jama, ɓe mbi woɗani. Pourtant, kayitaji ɗi nani, hein. Kamɓe jaltini kayit, o wi effectivement, permis de jama tottama ɗo e Sénégal. Kayit o nani, ko maître Oumar, ko Oumar Sarr wi ɗum. O wi, ko Moussa Diop wi ko, Est-ce que tottama neɗɗo kayit ene waɗa exploité diamant e Sénégal, est-ce que ne woodi? Kamɓe mbi goonga. Ɗum nani. Ɗum addini ɗo coow. Emin jinno ni ya. Donc mbiɗa joguino, mi sokama kono mbiɗa jogui goonga. Joni ko yaltini kam le 5. Wadde firti diamant nane leydi ndi. Nana je, kamɓe kaali, ko gouvernement de Sénégal haalata. Djiby Dieng nana ƴeewa ɗum. So Djiby Dieng yalti kala namdal. Waɗa zoomé. Nani? Waɗa ɗum lire, ƴeewa. Mi accu ɗum ɗo. Allez-y, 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 lire, lire, allez-y. O wi, ko Oumar Sarr haalata, ministre des Mines, gouvernement donc du Sénégal. À ce jour, hande, 11 décembre 2023, mbiɗa wawi wiide min ministre Oumar Sarr, ko tottama deux permis pour darde diamant, recherche, woni exploration. Kono tottama goto permis pour exploiter diamant. Sa nani exploitation tan taw yiyama, an ma totta permis exploitation taw, tawa yiyaka, wawa wonde. Wawa wonde. Wawa wonde. Ɗum min tottuma ɗum mofta, mbaɗa ɗum zoom à la une. C'est le gouvernement du Sénégal qui parle. Tigi, tigi. Joni en ɓosat. Hojomaji 10 keddorɗen kono min jii caggal nde jettuɗa kaso, balloyɗa Diomaye e Sonko. Holko addanma walloyde ɗumen? Parce que komi candidat, aɗa andi wona affaire parrainage jagguno kam. Mbiɗa joguino parrainage am. Conseil constitutionnel ƴetti décision. Min mbaɗi déposé. Mi wawano ƴettude chèque mo ganduɗa mbiɗa woni kaso. Chèque o tan itte banque to gonnomi ɗo, nawe caisse de dépôt et consignation. Procureur wi mo mandataire, ha gara ɗo tan, min tottama autorisation jaaha ƴetta chèque o. Parce que Moussa Diop koko tooñi Macky Sall. Ɗum lawol makko. An kay, yo waɗa ouverture, no waɗa, yo waɗa convoqué Moussa Diop. Moussa Diop totta des éléments. E no tottumi ɗi les éléments, toute la presse kaɓe mbi. Libération. Libération. Moussa Diop confirme ses propos et dépose des documents. Il reste sur sa position. Zoom. Non, non, ƴettu, min mbiɗa jogui les doubles. Bismillah. Comme ça, vous allez le mettre comme il le faut. Yimɓe jiiye ko wanno ko ɗo. Donc, min mbawa wadde candidature, candidature am waɗa bloqué pour dossier incomplet. Chèque o arani. Pourtant, min noldi ɗon huissier, huissier o yi chèque o. Donc, normalement, ko waɗna ko pour le président Diomaye, pourtant wonno prison. Présumé innocent. Ha dossier makko yawti, kono min mi yahani. Kono ko Allah waɗi. Geɗal gongal ko heddi ko noon, Bisimilla. So neɗɗo woni prison, aɗa yiɗi leydi ndi yaara yeeso, an a jaggama yo a wawa yaade, a ndarat mo ganduɗa, an e makko oɗon jogui programme presque pareil. Ɗum noon, à 80% wiyete ko Diomaye en jinno e ko Moussa Diop en jinno ko gotum. Ɗum waɗi min goni goto, min jaari. Min yaltina min le 5 mars. Diomaye e Sonko yaltina le 14 mars. Min jalti, min naati Sénégal en quelques jours. Min mbaɗi ko min mbaɗi ko. Ɗum Sénégal fof wondi hen. Donc, ce qui est le plus important aujourd'hui, c'est que Sénégal, ɓe ƴetti décision, ɓe totti leydi ndi woɗɓe, e minen ƴeewa ko waɗno ko ɗo fof. Ay, scandale ɗi gasata. A yii yimɓe leydi ndi. Tigi rigi. Les fonciers. Tigi tigi. E kono joni jaɓanten ko ɓe laamima haɓe kaljiti, a walliɓe ɓe laamima. Kono elle a heɓani geɗal ma an. Te kam geɗal ko partage gâteau quoi. Aɗa andi oto dognowo woni gonɗo au volant. Ko président Diomaye Faye woni au volant. Kanko e son premier ministre, kamɓe waɗa décidé naatowo, jooɗowo e jahowo. Aɗa andi ko mbiyatmi ko. Min ko jinnomi ko mi dañi. Aɗa andi min ko mi wonino ɗo directeur général mo ganduɗa inde makko quand même, mbiɗo, sa wi Moussa Diop to wi fof no gandi holo. Pana o woni ɗo bone, o woni ɗo, non, liggey tan ummino kam e Sénégal. Ko heddi ko noon joni, ko président Diomaye ƴetta décision mum, ƴeewa holon e holon natata, holon o fawat ɗo, o waɗa ɗo. Neɗɗo yahata e président Diomaye ne wiya tottam ɗo walla tottam to. Ɗum mi waɗata ɗum. On question noon. Ka jooɗi tan ndeƴƴa. Ha joni? Ka jooɗi tan ndeƴƴa, waɗani, a dillani, a wiyani mbeɗa sohli naggam. Non. Eɓe nanami. Hay président Macky Sall mi wiyanoma mbiɗa yiɗi ɗum ɗo. Mbimami ɗo woni min mbaɗde 2012. Ha haal ƴettumi avant am 2 ans hay goto yiyani kam Sénégal. Duttimi paari. Ko 2014 o noddi kam. Ɗum ko wona ɗum ɗon le plus important. Ko plus important ƴeewde Ko min njiɗnoo ko, so tawii huunde, sa wiye hakkille ma, a wonaani heen tan moƴƴaani, c'est pas bon. Huunde no moƴƴi tawa a wonaani heen. Ko waɗa ko jooni haa jooni, yimɓe ɓe ɓe ngaddi ɗe, profil uji ɗi, ina moƴƴi. Il y a des choses certes discutables, mais ina moƴƴi dans l'ensemble. Ko œuvre humaine. Ko heddi ko aussi, gooto fof nana ndaara no waɗata haa feere haa Sénégal yaara yeeso. Jooni noon, min mbaɗi koye période, no wiyetee période de grâce. Période de grâce noon, et d'observation. A waara jam jam seeɗa, a memata affaire sac madame e escarpin uji. Yomin kaal affaire leydi ndi. Tigi. Voilà. 3 minutes keddoroɗen, kono législative paaɗo o, mbela koye maɓɓe njaadata walla a yahnat hoore ma? Ah, min ngonmi koye coalition Diomaye président. Minen njaari effectivement élection présidentielle, hamin dañi ko min dañi ko. Huunde fof ma haale e nder coalition, min ƴeewa no min njaarata élection législative garooɓe ɓe. Parce que o élection législative, so tawi président Diomaye ala dañaani majorité, projet o c'est foutu. Ɗum aɗa anndi. Parce que loi nawaɗo e nder Assemblée nationale fof waɗat tout simplement rejeté. Parce que gonɓe ɗo noon. Donc il faut ko daña majorité e l'Assemblée. Min Moussa Diop e AG Jonno yaadude ndimaagu hannde gore. Ko min njiɗi ko, comme président Diomaye daña majorité Assemblée nationale. Kono noon, min jooɗo, min kaalda, hamin daña solution. Dans tous les cas, jahooɓe e nder coalition, mbo yahaani nder coalition, yo ɓe mbaɗ feere, mi yaani opposition, mi haaldaani opposition, mouvance présidentielle. Yo ɓe ngon tan nder mouvance présidentielle. Ɗum waɗi, so min njooɗiima, min kaal, min ƴeew no min mbaɗata pour que Diomaye daña président. Min ngonmi koye mouvance présidentielle, mais je reste dans la mouvance présidentielle. Kono noon, noon min njaharta ɗum, ɗum ça va se discuter. Tigi rigi. Won hannde en njii PM yalti haali, wi sohlaani, woni lunndiiɓe ina ngarta e nder oɗo. Cikkumi tan, Moodi, a yiyan nder Fouta yiɗɓe baɗde change, baɗde transhumance. C'est vrai, neɗɗo so woni e nokku, so tawi ko dimo, haali ko o woni candidat am, on woto totte goɗɗo, on ko apprenti pilote avion, wawa dognude avion. E Sénégal ko avion tottata ko apprenti. Daña candidat ma, ɗum aɗa haali ɗum le 14 mars, dans la nuit du 14 mars, e nder Fouta. So tawi Allah ƴetti laamu, tottat laamu, ƴetti laamu, totti goɗɗo, totti ɗum apprenti o. Totti apprenti o. An kay, wonde, no wiyde, ndimaagu tan, joɗɗa to joɗɗa. Kono waɗa transhumé, mi jooni mi wonaani opposition, gonmi koye waajiɓe. Ɗum noon, comme no mbirɗa ni, le président du PASTEF, woni jooni ko premier ministre, Ousmane Sonko, waɗi discours heccanki, wi effectivement, jooɗinooɗo, gonnooɗo e 24 mars to wonno, yo jooɗo ɗoon tan. Transhumance kam, min njiɗa ɗum. Voilà. Gasi haa laaɓi, kono mema min hakkunde Aissata e Racine, hakkunde mon, onon ndendi Podor, ɗum nini fof. Kono hayni jaggaɗa nde, mbela oɗon kaaldanno. Gasi haa laaɓi noon. Est-ce que eɓen haaldanno? Min mbiɗa woni prison, mi wawa haalde nen. Jiɗɗo haalde Moussa Diop kay gonɗo prison, arat prison, waɗama visite. Mi yiyani ɓe hay goto, mi yiyani maɓɓe. Ko heddi ko noon, 5 jours avant mbiɗa yalta, mi nani mawnam Racine haali e goto presse, o wi Moussa Diop yo woppe. Ɗum kam, mbiɗa waɗa mbo remercier. Aissata jogino justice o de. Aissata jogino justice, mi nanani mo, mi nanani mo, yiyani mo. Ɗum kam, c'est la réalité. Voilà. Ko yaltini kam ɗon kam, mi annda sah, min ko yaltini kam ɗon. Parce que le 5 mars, amnistie soit yaltude. Ngummimi tan, ɓe mbi kam, ƴettu bagasuji ma jalta. Tigi rigi. Pour yaltude prison e liberté provisoire, il faut que mbaɗaɗa auditionné par le juge d'instruction. Min mi yaani juge d'instruction ɗon naatmi nde haa miɗa yalta. Donc la sortie est irrégulière. Heureusement, temps men gasi. A yii de, ɗum wonno Sénégal. Voilà. Bisimilla, jooni wayno gasi haa laaɓi, o rokki men. A jaaraama. Vraiment, bisimilla, gasi haa laaɓi wayno. A jaaraama, Seydou Mody. Vraiment, émission ina faaɗi seeɗa, mboɗo jooɗaade ɗo, min kaala ma ɓeyde, ma artu ɗo. Voilà, parce que 35, 50, première phase o rek woni ɗo. Ah, première phase, d'accord. Inchallah, et puis, won ko ngannduɗaa min kaala ɗum effectivement dans le département. Parce que ce qui, ko wonno ko ɗon, il faut ko waɗa échange. De toute façon, neɗɗo yehi ladde, wari colel, hokkima hen koyngal. So wari ñiiwa kay cakkudi woɗat. Cakkudi woɗat. Ɗum noon, le meilleur ambassadeur du département de Podor e Assemblée nationale, ɗum ndaarete. Garoowo fof no wiya, wiin totte kam mi yaha, a tottanooma pendant 12 ans. A woni ministre, a woni goɗɗum, a woni goɗɗum. Kono Moussa Diop ko directeur général tan wonno. E ko mbaawmi fof mi waɗi ɗum pour que Fouta daña heen, yiya heen hoore mum. Tigi rigi. A yii affaire liggey Sicap ɓe, mi totti. A yii affaire Sénégal Dem Dikk, Podor wona région, kono ɓe dañi heen. A yii affaire Ya Ngarta, min mi waɗi. Ko ɗum dañnoomi. So min tottinooma goɗɗum kay, ma mi njii goɗɗum. Moussa ma ara noon, pour wonde ambassadeur mon à l'Assemblée nationale. Tigi rigi, tigi rigi. Inchallah. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama, onon yeeɓannooɓe. Vraiment, Maître Moussa Diop, darnde makko, eɗen mbaawno haalde Ya Ngarta nde o waɗi ɗum, coowo mbo jibini o. Eɗen mbaawno haalde kadi laawol ngol o haalno hoddiiɓe men jibini ɗo haala keewka. Kono en mbaawaa gasnude tawa en njettaani Ablaye Mal, gonɗo toon to leydi France, ko neɗɗo dariiɗo no feewi. Kono en njettat kadi o mo ngannduɗaa ko Abdoul Diagne, njetten o mo ngannduɗaa kadi no ko jaalal leñol e mon toon to leydi France. Ma en anndi bientôt, inchallah, ma o artu e leydi ndi, o holla en kadi ne golle ɗe ngannduɗaa ko jooɗɗe, golle pattamlame. En mbeltaniima mo tan no feewi, ko temps o tan raɓɓiɗi, en ndokkiyaama hojomaaji goɗɗi gilnaani. Ɗum noon, ma o artoy ɗo sahaa goɗɗo hawrude e weleede Geno. Njokkon e yeɓde télé mon. Allah jaaraama, on njaaraama. Wonnoo koɗo men ko Maître Moussa Diop. Jaaraama, Seydi Mody. Jaaraama no feewi. Merci beaucoup. Merci.